fow. Ɗa anndi way, na fii fewndo mi janngayno Qur'aana, arde weldi moƴƴa baabe. Na fii kadi mi yari beere accitirtol lan. Ko non, ko Alla wayi non. Kadi wala min wayi non de, na Alla waɗi e hoore am. Parce que Alla no jonni lan hakkille, miɗo anndi si mi naadi ɗum ɗo muus. Ko min wayi non baabe. Haray non kadi ɗum na problème. Haray mi weltorike kadi. Mi nani kadi, mi jaɓi, mi weltori kadi. Mi weltori cette courage. So yi hannde lan leyɗe Porto ko barki Alla e mon, ko ñande innuno ɗon law way mi Mali. Ko rebelle nangimmi na ono. Mi anndi pellet ko mi woni ɗon. Rebelle ɓe ɓen ko jogitii lan ɗon. Pellet muuseendi no ɗon. Pellet miɗo maapi, miɗo aani. Kono mi miijoto to konngol mon ngol tun mi haal min hinna way ko mi ɓiɗɗo gorko. Courage petit. Never recule. Si a reculi. A waray meɗen ga kadi. A waray jooni kadi waay. Kamba ya centre. Non, non kadi, non kadi, ɓay Alla waɗi onon kadi o ronu Soro, baaben Soro. Terenji ɗin dey ɗum ɗon mi yaha mi récupéra ka centre Kamba ya ɗon wotino mar ɗon parcelle spéciale fii makiru e boîte de nuit. Si mi heɓi feere kadi yaaji mi waɗa motel. Lanni, min ko Alla tagi yiite, ko Alla tagi aljanna, ko Alla tagi Farba. Ko Alla soori wonki e am. Ko non mi way dey. Haray makiru moƴƴuru Kamba ya ɗum ɗo laaɓan on pos. Ɗum mi waɗoyay ɗum. Woni ngurdam mo, woni hara o yehi. Ɗum ɗon kadi wata on innu mi waɗaali. Makiru hawjundu mi waɗay Kamba ya. E pika binde canku ngaraɗa e fokkiti beeli. Avant ki a ƴawde pellunku. Ko ɗon haray mi joƴƴinoyta makiru andun e boîte de nuit on. Binde cangol ɗon a yahay fubboyoɗa arta naata min haalanma ƴetta verre waɗa bois vida. Ara miɗo darni cuuro e huɗo e nder ɗum min haalanma motel we moƴƴoy kadi waay. Ko townu koyɗe waɗata. Ɗum ɗon fof parce que o ti windike kadi bakkatuuji ɗin fof aray ko ma waɗa ɗi. Ara bete si Alla sunnoya jama o na yo sunnir sama kalaye. Ah, ɗum kadi ko bewre. Ara si Alla sunnoyte pellet ara o sunniraali ma sama kala. Ko ɗum si mi yi banndiraaɓe an no ɓortanoo ɗo genou e moodi. Si tawi on yehay haa ɓorto ɗon yaltinon ɗum vidéo caméra. Ƴetti yehe tournon film porno mawɗo ɓe yoɓa on. E bon producteur. A betaɗa ɗo mari koko wiyetee ɗuma. Ah. Eh oui. C'est ça la famille. Ɗo ya daraade, jooɗoɗa. Allah wi ma wala taqrabu zina. Ok, a yehi a osi. Allah wi ta ɓado a ɓadike. Allah wi ta memu, a yehi ha yuppi slip on. An mi fuɗike memude. Sa memi, memu ha yona. Parce que andu Allah kam windi bakkat on. Pellet Allah kam waɗi ɗum no malɓe windi. A tawama yimɓe waɗuɓe zina ɓen. Jooni noon ko yaar tun moddinkinoɗaa ɗon. Haray a huɗaama, haray heɓi bakkaatu. A waɗaali piiji ɗi no labira, a heɓi bakkaatu. Allah na, wala. Si ka yiite kadi naatoyɗa, haray ɗum awa. Si Allah kadi yurmeende makko nden ari e ma, aljanna. Mais noon min la anndi ko Allah tagi yiite, tagi aljanna. Ko Allah tagi kadi Farba. Tagi leydi ko mi woni yaade ɗon. Tagi ndiyam ɗam mi woni lootaade, ɗam mi yara. E, min kala ko Allah naɓi min kanko jeyi lan, a. Kala ko Allah naɓiri lan, na problème. Miɗo weltanii mo, miɗo hiɗi. Wallahi. Sa ari de a tawoyaali Tupac e ley ton, Bob Marley. Aral tawoyɗa to min haalan ma waay. Tawi no yurmi ha, mais bon. Aray reni o yottino. Waay, lan faala yiwde ɗo grand jango, lanɗo Pular. E lanɗo Pular mi wayri yewtude. Aray lanɗo Pular.